Jam Genowali fini wiyete men ñande amde ɗiɗi mboy ujunɗe ɗe nogas e jeegom ina hawre 13 korka ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konguɗi daɓɓi caali appe wawa hiwde ngesa fanayi neɗɗo wawi rende koɗo woni ɗo ngol ɗo konngol haaldano ɗum ko Abdoul Kadir Kane nde almameɓe ɓe gitti laamu diniyankoɓe heddi suɓade almami ɓe ngari ɓe tawimo wuro ina appe e nder lowre ɓe mbi yo ar ko kanko hani wonde almami Fuuta fof o sali ɓe mbawnimo caggal ɗum o jaɓi o wiɓe omo wona almami kono yoɓe ɗalmoɗo appe ɗo tan ko nden ɓe mbi caali appe wawa hiwde ngesa fanayi ngam ɓe miijino ko fanayi wonata nden laamorgo Fuuta kono ko cilon kesa waɗoya laamorgo toon o jooɗoyto duuɓi makko gadani ɗi hade makko heɓtoyde koɓɓillo duɗat Pulaar mortoɗo jooɓe yo jam ñallu ñallen e nder heen